ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayila gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni ha to ñoro kame jumbu ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal kene tolno e million ngaji jeeɗiɗi ɓiɓɓe sénégal naɓe hanki jalti gam suɓoyade a sarɗi yankoɓe muɗum ko fati banggue jencuɗi ndi suwa taw yaltude ene tijja e nder a leydi sénégal to leydi mauritanie comité tambiɓe ko fati banggue nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kolliti hanki oɓe geggini yoga e ɓen wonnoɓe nokkuji tuɗɗi diƴƴe gam fabade ɓen guila a joolade ɗum ko caggal nde toɓoli kewɗi jippi e nder yoga e nokkuji leydi mauritanie to leydi mali laamu leydi ndi yaltini communiqué mum kikiɗe hanki o gam joofade hoorejo leydi france nde ɗaccata konnguli ɗi weddoto e kala saaha faade laamu leydi mali ɗum ko caggal jillu hoorejo leydi france nde yano toon to guine bissawo to leydi guine konakiri caggal seppoji gulɗi jawa bannoɗi toon fuñi mangue kame ibrahima diallo nangganoɓe ha ñalawma hanki o hande ɓe darima e yeeso suudu ñawore gam tumede ɓe jinno ko dillinde leydi ndi e yuɓɓinde seppoji ɗi galda e yamirore kabruji mena mana en ha to burkina faso ma en jaaha to nigéria kame côte d'ivoire de congo gabon ma en jaaha to ukraine kame irak musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tine tinte kala tinɗo yo tintina mo tinano finoɓe hirnangue bonsaya jabɓoɗe jaam ari jaam onon ko bis keso pula dogowo hakkude noksoɗa kami lugsayba hakkude lugsayba kami noksoɗa bis keso pula jaaduɗo jamanu jaƴƴo an tane 16 maɗa joɗoɗa aɗa hisni bagage ma ha jettoɗa ɗo paaɗa ɗo finoɓe hirnangue bosaya komin mo lugsayba komin mo ganki komin mo jowola komin mo kay hayɗi komin mo nero waalo jaɓɓoɗe bela bis keso pula ɗanle mon newima alhaji moustapha sy ɓurɗandirede ma jiya sy tambiɗo golle biso kala sa yiɗi jokkodirde makko sofor gana bawɗo golle moma teyɗo mbatta ko 41 70 65 12 so tawi koto noksot gonɗa aɗa yiɗi jokkodirde bis ya gara hakkude noksode lugsayba jokkodirta koye aliou mboyna ba 46 02 69 16 walla jokkodira biteɗo alhassane so 46 71 67 09 walla jokkodira e mouhammed lugsayba gorgola 27 05 17 08 musidɓe tedduɓe jokkodirene bis yagara hakkude lugsayba kami noksoɗa caɗele ɗannugal gasi ha laaɓi maître adama balde wittiyanke gendiyanke laaɓaɗo ƴewgal kame lotgal maître adama balde holliti kala kada waɗa e aduna ƴewdo so leydi cotta so galle cotta so oto codata so debbo jiɗɗa resde an debbo jiɗɗa resede kala kada waɗa ƴewdo ɗum woni ko mawɓe men mbaɗanno hanki maître adama balde holliti an ɗanniɗo donkuɗo dañde kayitaji walla an jiɗɗo ɗannade aɗa ronki dañde kayitaji gam ƴewde visa walla an joguiɗo humre guilay dabare hay ronkude dañala an jeeyowo donkuɗo jarnude kala an baɗowo politique laarowo poste
kala ko ƴeewata heen sa jokkondire metre dema balde joni joni jiituɗa heen hoore maɗa metre dema balde holliti mawɓe men hanki keedani caggala kala ko jogono ene wittane joga sa jokkondire metre dema balde joni joni jiitoɗa heen hoore maɗa metre dema balde baɗɗo tour de monde yeehi France Gabon Cameroun Benin Togo ala kala ɗo yahani heen humpiti gila e safaruji ha e leɗɗe holliti tawi fulɓe daɗaka ko joguino ko woto jeebo ɗuma metre dema balde taweteɗo to lamorgo leydi Sénégal woni Dakar legal biyetengal gueeji waya waɗɗani hôpital dalal jamma hakkude mum e Malibo sa yiɗi jokkodirde metre dema balde keɓa hen kollaɓi mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 musidɓe tedduɓe metre dema balde holliti duttoɗene gande men gila en jaɓɓede dara Cheikh Omarul Foutiyou Tall taweteɗe to juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall torawde Cheikh Alhaji Saydou Nourou Tall udditi demude mum ha yaaji dara Cheikh Omarul Foutiyou Tall ko dara jangguinowo Qur'anil Karim ne wonde arab kame français suko jangguine ko wiyete ɓamtare ha yeyno lappipine ɓamtare muɗuma dara Cheikh Omarul Foutiyou Tall ne hatujini suka jarawo e duuɓi joyya ha fayanma duuɓi sappo e ɗiɗi e ballal jomiraɗo sukorena deftere la teddude tawa daɗaka e ɗemɗe kutorteɗe e nder windere nde kala e dow yamirore ceerno Madani Tall kami dendagal ɓesgu ceerno Muntaga Tall kala e gardogola ceerno Makki Muntaga Tall kami ceerno Saydou Nourou Tall e dendagal ɓesgu ceerno Muntaga Tall kala aɓe jogui beelema habrude dendagal bandiraɓe kala dara Cheikh Omarul Foutiyou Tall jangguinowo Qur'anil Karim aɓe jogui sukaɓe renɓe deftere la teddunde e ballal duɗal Cheikh Omarul Foutiyou Tall e ballal tambiɓe ngal ɗon duɗal dara Cheikh Omarul Foutiyou Tall ceerno Hadi Tall kame ceerno Amadou Tall ne wonde ceerno Abou Diawa sa yiɗi hebde hen kollaɓi beele jokkodira e duɗal Cheikh Omarul Foutiyou Tall tawetegal to juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall mbatta ko 77 443 78 61 walla mbaɗa 77 652 53 24 walla mbaɗa 77 165 30 09 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 573 69 22 musidɓe tedduɓe duɗala Cheikh Omarul Foutiyou Tall ko duɗala annora Qur'anil Karim e ɓerɗe sukaɓe kala kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde go juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje tolore mon YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba gartaten koye ñalawma hanki aleɗa capantati goo lewru juillet ko nden Sénégal naɓe kene tolno e million ngaji jeeɗiɗo jalti gam suɓoyade sarɗi yankoɓe mumen ɗum ko caggal campagne kene tolno
e listuji jeetati taw ganda kamɓe kala koɓe gembiɓe gam yidde dañde sarɗi yankoɓe mabɓe toon to suudu sarɗi yejindu leydi Sénégal woni Benno Bokk Yaakaar kami yeewi askan wi mbokko gis-gisa liggeya natangue kono ne kadi askan wi ar Sénégal ne wonde union nationale buntuɓe serviteur NPR nonne kadi wallu Sénégal ko ɗiɗo hen liste ji jeetati jano waɗoyde campagne uji mumen ko kamɓe hanki goni ɗe ɗereji mumen joƴƴina nde cawno yimɓe kala gari ko suɓade moni kala suɓo mo yiɗi e mo yiɗani o caggal muɗum noon hollittama taw ko cetal bitegal Sénat tambiɓe ko fate banggue sumgoji leydi Sénégal e gardugol duɗodira ɓe kolliti sumgoji ɗi koɓe teski hen ɗi ndewi lawol teskaka kala fitinaji mantiniɗi ɗo mbaɗi hen ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi caggal nde yeehi tan ha nangue muti ko nden téléji kami radio ji kala puɗɗi saktude ko fate banggue yoga bureau ji puɗɗiɗe limede no gueɗeɗe kala jaari nde yeehi noon ha woni pecce jamma ko nden Mimi Touré gardiɗo coalition Benno Bokk Yaakaar to banggue Macky Sall ko nden waɗi discours muɗum o holliti kene tolno e capanɗe tati département woni koɓe gañi taw kadi ganduɗa capanɗe nayyi e jeegom département mo leydi Sénégal sa itti hen capantati ɗum woni koɓe gañi ko ɗum woni hanki ko holliti ko wona ɗum ko noon yaadiɓe yeewi askan wi kala kolliti ɗum wodani ko wayno Barthélémy Dias holliti ɗum ɗo henno ko addude fitna e leydi fotano haalde ɗi konnguɗi kala kettiɗo jencude ndi no fuɗɗini yaltirde ni ene andi kamɓe benno ko caggal ɓe keedi kanko Barthélémy Dias gonnoɗo e Dakar gonɗo listi muɗum e nder Dakar holliti e rima jeunesse o e hoore mum nde wattata haqqillaji mumen ko fatede ɗo hen gueɗe nde ɓe keɓoto so tawi kay goyika woni hen nde ɓe keɓonto gam jippade yoga e booli ko nonne kadi coalition yeewi askan wi kamɓene ɓe kolliti ɗiɗon konnguɗi gona konnguɗi poɗɗi yaltude ɗemngal Mimi Touré gam wiide kene tolno e capanɗe tati département e nder leydi Sénégal ɗum woni koɓe gañi hen ɓe kolliti ɗum ne kadi wona hunde wonde no fewi Aliou Tina goto e expert mo loni taw kadi gaɗa ko darinoɗo haqqe innama aade holliti ni pouvoir heɓɓe laamuɓe ni lundo ngo ala hen kala oɗo saaha bawɗo wiide jencude ndi koɗo hen fooli walla koɗo hen fooli ɗon ɗo waɗa tan ko à peu près ko heddi ko suwa taw yaltude ene ɗamina ɗo tan e dumunna ma jencude ndi yaltoyi ha laaɓa moni kala anda ɗo fawi koyngal muɗuma Gaston Mbengue eɗen gandi ko on juɓɓinowo kombaji ɓurnoɗo ɓattade landa mawɗo leydi ndi o holliti e nder haalande makko Macky Sall koko jamfa wonande ɓen ɓattiɓe ɗuma ɓe meeɗani haalandemo gonga ha tenti noon ɗiɗo hen sumgoji no jarini kala ala hen kala ko ɗeɓi famnade so tawi noon ko joɗorde Benno Bokk Yaakaar toon to Sangalkam hanki waɗi toon haare bonde ha ganduɗa joɗorde nde dañi noon weeruji kewɗi kelaɗi toon ɗum ko hakkude yaadiɓe Benno Bokk Yaakaar kami yeewi askan wi ɗum ko caggal nde hollira wonande jencude ndi caggal nde saktetno téléji kame radio ji kala ko nden yaadiɓe yeewi askan wi gone amde ene poɓɓane kongane kollita ko kañumen gañi hawre noon yaadiɓe Benno kolliti hen ɓe gona gañiɓe waɗi hen noon pooɗe ndure ha waɗi hen fitinaji no fotiri kala kono ɗo saaha mo gonɗen ala kala jencude ɓurdi labtude wonande ko Benno gañi walla ni ko yeewi askan wi gañi walla ko goɗɗo gañi oɗo saaha suwa taw yaltude ha laaɓa ko wawi hen wonde kala ko woni yeeso daɗani guite ma en garto e ɗiɗon kabaruji ko ɓuuri hen yajje jeheten ko ha toon to Ziguinchor jaɓoɗen musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe ma artanen ko fate banggue yoga e jencude ndi e ñalawma sumgoji ñalawma hanki o toon to Ziguinchor tawne eɗen gandi Ziguinchor ko toon woni jeeyi wonande yeewi askan wi ko ɓuuri hen labtade walla ni gardiɗo on Pastef Amadou Ishaqa Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltare TV Sar Abdullaahi Saar on calmitama on juurama. kabaruji garan en ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi woto o waɗi ɗo hanki
ina wayno Guinée Bissau naaɓe wonnoɓe takko frontiére ɓe fof ɓe tacci ɓe ngari ɓe nguuti woni hen keesuji nawa ha e frontiére ɓe mbawa wodde ɗon eɗen gandi kadi Guinée Bissau kamɓe kadi Sénégal na wonɓe toon ɓe nguuti gorgol normal ha heɓanma to e Gambie correspondaji men jooɗaniɗi en toon palar forma noon gardugol nde Mari Thiam o weltima noon e woote o hanki no yaari handicapé en woodde taw probléme ala hay hunde ɗum noon eɗen gandi nde yahanma hanki ha 8h fewanma 9h jamma ina wayno kabaru o yani kamɓe opposé aji wiyede ɓe gañima ɓe jippe e beddaji eɓe gulla eɓe mbaɗa zible kamɓe fof e nder hen joni noon ina yeehi ha kabaru o 10h fewde 11h jamma kanko oɗo Mimi Touré o yaltini kabaru o wi Benno Bokk Yakar gañima capantati joyi département gañima région ngaji keddiɗi wi ɓe gañi ko Ziguinchor e département Ziguinchor ɓe gañi ko Sédhiou e département Sédhiou ɓe gañi ko Dakar ɓe gañi ko Thiès e département mum ɓe gañi ko Touba e département joni noon kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe jalti eɓe mbaɗa zible kanko kadi Mimi Touré o wi Afrique centrale Afrique l'ouest ina wayno ko Benno ƴetti e Gambie e dennagal muɗum fof ko Benno Bokk Yakar ƴetti ɗum noon woni hanki pelɓodiral manggal ɗo e nder Ziguinchor e bedde Ziguinchor ɗo e halwar fewde 54 ina ruuki no feewi kamɓe opposé aji ɗi e Benno Bokk Yakar nde ɓe kawri nde police nooti hen weddade hen garnatuji ina waɗi hen belsuɓe kono noon naɗeta ko sappo pompier ina wulla en keɓani haqiqa belsuɓe hen no feewi ɗum noon nde kabaru oɗo yani nde kanko oɗo gouverneur Guédji Diouf o noddi o wi kamɓe fof yoɓe kalmu yoɓe ndeeƴ yoɓe jooɗo hoto ɓe mbaɗɗo fitina o haali ɗum e nder radio ji ɗi fof ɗi mbaɗi correspondant fewde Guédji Diouf ɗum addi yimɓeɓe fof deccude ha goto fof wawi hodde galle muɗum ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yallah ko walde jaam. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé Weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Kalidou Koulibaly keɗotomi tan ko radio télé Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Amadou Ishaga Kébé kabruji ɗi laaɓi laabti eɗen mbiya tan hande o leydi Sénégal kala oɗo saaha ne jappi noppi muɗum ngam hettade jencudi ndi ko fate banggue sarɗi yankoji nde tawno ɗiɗo hen sumgoji ko sumgoji kewɗi doole ko fate banggue mawɗo leydi ndi ko nonne kadi yaadiɓe yeewi askan wi woni lolnugo kala moni kala ne fooɗa banggue muɗum ene mbiya tan nde jomiraɗo ɓeydata jaam e kisal nde jinnaɓe kadi mbasito ɓiɓɓe mumen ɓe tala so kala hen ko wawi wonde nde moni kala hajoto ɓiyum wasa jippade booli nde moni kala kadi nanggata ɗemgal mum e haalde gueɗe tayaɗe ha tenti noon ko fate banggue haalde gueɗe leñamago nde tawno ɗum ɗo henna ko ɗum ɗo ko leydi kala a rendi ɗum wona leƴƴi wona a leñol ha joni koye Sénégal keddotoɗen gartaɗen koye jokkodiral hakkude Sénégal kame Algérie caggal nandiral jeeygu ko fate banggue commercial taw kadi ganduɗa ko bateau navire iwi hanki toon to port mo Algérie ngam faade to Dakar kono noon o waɗi escale nokku biyeteɗo Jille ne tawe e nder leydi Algérie caggal mum noon mo wat escale to port mo Nouakchott haadema ko yettade to Dakar woni en tan ko gueɗe marchandise taw ko ñameteɗe kutorteɗe nde tawno Algérie ɓuuri yidde ko ɓattitade leyɗele Afrique ha tenti noon Afrique de l'Ouest ɗum ko caggal nde ɓe goni darnude lawol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Algérie kono ko fate banggue laaɓe banggue maaje golle mum a puɗɗima sengi wi to leydi Sénégal paaɗena ko to leydi Mauritanie to ɓooli kewɗi jippima toon ha ganduɗa dañi gueɗe kewɗe bonɗe toon maire to ganduɗa ko wuuro wiyetego Wadi Tambra Wadi Tambouranja kañumne erima laamu leydi ndi ballal ko ɓuuri yawde kankon maire biyeteɗo Ahmed Wuldu Ahmed wo erima wonande finoɓe e nder nokku biyeteɗo Ambek ne tampi no fewi caggal ko diƴƴe ɓooli goni toon galleji kewɗi nanni ndiyam guila e gueɗe mabɓe kutorde mabɓe kala ene tawe e nder ndiyam kono kadi teskama wiide comité o yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen taw koye yoolade wonande ɗiɗo hen to ɓooli a jippinoɗi toon comité urgence
tambiɓe gueɗe keñoraɗe gam fabade yimɓeɓe ɓe kolliti ɓe mbaɗi évacuation woni wonande ɓe guitti hewɓe taw koye finoɓe nokkuji puɗɗi diƴƴe gam fabade ɗumen ittu ɗumen e ɗin nokkuji ɗum ko caggal nde ɓe ndendini armée leydi ndi ko nonne kadi ha tenti to banggue mare kame naval woni laakona e gueɗe kewɗe kala eko foɗata diƴƴe yaltina ɗum woni tan machine aji poɗoji poɗoji ndiyam ha leydi ndi sesa ɗum kala ɓe gaddi e woni nokkuji tuɗoji diƴƴe ha yimɓeɓe mbawa tettude koɗorɗe mumen mawɗo leydi Mauritanie woni Cheikh Al Qazwani holliti hanki weltare mum mawde no fewi ɗum ko caggal nde faaba cukalel gorel kaggunogel taw yaduno koye warago hagge dow hayre wotere ɗum noon koye baras goto heeɓi ɗon tan jooɗi warago sattugo heeɓi ɗon kanko on noon hoorejo leydi ndi o holliti hen weltare makko mawde no fewi nguel cukalel caggal nde juuki toon to nokku biyeteɗo Bomey Deta ɗum noon o holliti weltare makko faade armée leydi ndi ha tendi noon ɓen faabiɓe nguel ɗon cukalel kono ne kadi jagorɗo konu leydi Mauritanie holliti armée leydi ndi waɗi pellital manggal no fewi gam faabade nguel ɗo hen cukalel kagguno nguel e nder warago ene jooɗe hayre ne sabbi ha faame kene tolno e waktuji nogas caggal noon ko armée air en wonde hélicoptère ko on tigui ɓe mbawi hutorade gam weltinde ɓoggol goto e koninkoɓe jambaro ko kam tigui ngayli hen ha wawi yettade nguel ɗon cukalel ɗo woni ne hagge ngoɗon warago haade mum jippade e ngol ɗon cangol ko ɗon ɓe mbawi faabade nguel ɗon cukalel kono ɗo saaha ƴewama tawa cellal makko ene woodi ko kulol tan nanngunomo kam ene jooɗorino e ɗam ɗon ndiyam taw kadi ganduɗa ko ɓandu ɓoldu jomum ala hay wutte jogui tan ko tubayel muɗɗoma kanko on jagorɗo konu leydi ndi holliti weltare makko mawde no fewi faade konu leydi Mauritanie jagorɗo Mauritanie hakkude leyɗele woni Mohamed Wuld Marjogo jillu mum toon to Algérie yettini ɓattake mo windi ɗuma wonande hoorejo leydi Mauritanie on ɓattaki noon fayi koye Abdelmajid Tabouno hoorejo leydi Algérie on ɓattaki noon woni hen ko ɓeydude sembe kame jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe woni leydi Mauritanie kame leydi Algérie hoorejo leydi Algérie holliti kañumne anniya muɗum kala kay jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe ɗo yarata kala ma ɓeydu ɗum ha leyɗele ɗiɗɗe ɓuura wawde ɓemtade to banggue jokkodire laawol al amala toonne kadi ko ndiyam heewi toon ha ganduɗa otoji kewɗi ponnoɗi ɓennude ngol ɗon laawol kala juuki donki ɓennude to laawol koro hakkude muɗum e nokku biyeteɗo Kamoura ha ganduɗa motoraji kewɗi kuppa ko yimɓe jippoto ene puusa ɗiɗon otoji ha mbawa ɓennude taw woɗɗani nokku wuuro wiyetego saye saaha taw kadi ganduɗa on saaha noon hewɓe mbawi juukade ɗon kene foto wonde dumunaji jooɗi ɓe mbattidi ko jowde e ɗeɗon diƴƴe kono ɗo saaha hollitama lawol ngol udditima hewɓe mbatti yaade hen haajuji mumen e terre ko société pewnitowo booli kame laaɓi kala ha newna yangara yogay booli e nder leydi Mauritanie ɓe erima wonande ɓen dognoɓe otoji e nder leydi ndi kala nde ɓurata wawde rentade no fewi nde tawno toɓo ngono ardini arday warago ne adda nduño kame ceene waɗay booli ɗi so tawi aɗa dogna tan sa naati ndu foldi sa renaki tan oto so tawi ko dogdu sattude doganɗa ne wawi weddadema wontanma caɗele walla mbaɗa accident ko noon kadi ɓe dentini yimɓeɓe booli ɗi won hen nokkuji bonɗi taw bonni ɗuma ko ɗiɗi hen toɓoli kono kadi ɓe neeli équipe aji mabɓe cayodinde gam fewnidde yogay ɗen gueɗe ha ɓuura wawde moƴƴitinde yangara yogay booli leydi Mauritanie ko noon tambiɓe météo leydi ndi noɓe kollitorno ha hande toɓo ngo gasani ene heddide jafuɗon ha hande toɓo ngo
gama yafuya no feewi ha joni to leydi Mauritanie keddorɗen police mo leydi Mauritanie haɗi taw kadi ganduɗa ko hirde waɗanno ɗum noon ko autorité côtiére ɓe mbaɗanno nde ɗon hirde ko nokku biyeteɗo PS Sokozima ko gardugol président mabɓe biyeteɗo Ibrahima Wuldu Bilala ɗum noon ko yinnode hirjinde ɓen yimɓe mabɓe gañiɓe ko fate banggue kawguela jangde e nder leydi ndi kono noon en keɓani hen ko laaɓi en keɓani hen ko laaɓi ko jeeyi sababu dartingol hirde mabɓe kikiɗe hanki o sen keɓoyi ko ɓuri hen labde ma en gartoy hen sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali jillu expert de l'ONU taw kadi ganduɗa ko laamiɗo hoore muɗum gam yurnitade ko fati banggue fodde hagge innamade nder leydi Mali on noon woni Aliou Tine Sénégal najo ma fuɗɗo jillu mum ñalawma jafuɗon ñalawma hande o ma fuɗɗo jillu mum ñalawma hande o ha yettoyo 12 lewru août nduɗo hen ndu goɗɗen darindu hande ndu ɗum noon mawo joɗoɗoy laamu transition woni laamu leydi ndi kame société civile kala mawo joɗoɗoy diplomate uji kewɗi taweteɗi e nder leydi ndi gam yurnitade hagge innama ade e nder leydi Mali ha joni to Mali keddorɗen jeeten ko ha to legal bakko ji koronni korone kadi ko cuumu musɗo waɗi toon hakkude camion citerne kamen wonde camion ben carsunoɗo godron ko kanji ɗiɗi natodiri ha jeygue manggue yalti hen taw woɗɗani station nokku o neɗɗo goto noon wasi hen fittadu mum yimɓe tato gañi hen gañanɗe musde no fewi yimɓe nayo ne gañi hen kono gañane ɗe ene koyfi no fewi kene tolno e 12 moto woni ko sumi hen ne wonde welo goto kono ne kadi hollitama camion ngaji ɗiɗi ɗi kala kanji ɗiɗi woni beno kame camion sitirno kala kanji kala ɗi cumi hen ha laaɓi kene tolno e magasin uji nogas woni ko sumi hen no bureau ji ɗiɗi ne wonde galleji tati losmaji kamɓe ɓen gañiɓe noon ɓalli mabɓe nawa koto hôpital mo Gabriel Touré kono ɗum kono laamu ngu neldi toon camion ngaji 5 citerne baɗɗi ndiyam kewɗam no fewi gam fabade yimɓeɓe kono ne kadi nawa toon otoji tati goɗɗi gam fabade wonande ɓen wonnoɓe ɗon ne wonde ambulance goto gam nawde ñawɓeɓe capanɗe joyo sapeur pompier altina hande o syndicat ji heedanɓe dognoɓe otoji nder leydi Mali ɓe kolliti ɓeydugol coggu yangara ɗum noon gandon kam kala ɗannotoɗo hande e nder leydi Mali ne iwa e nokku ne faye nokku yo andu kam kalɗo wonno nogasa ɓeydima hen no fotiri kala kalɗo wonno temedere wonko ɓeydi hen ɗum noon ɓe kolliti ɗum ko nogas e jeegom lewru mayduɗo hen ndu ko nden ɓe mbanno batu mabɓe to ñiɓirde CMTR mabɓe kamɓe ɓen syndicat ji dongoɓe otoji nder leydi ndi ɗum ko caggal nde ɓe kolliti ko wiyete gasoil kame carburant kala koko ɓeydi e nder leydi ndi ɗum noon kamɓe ne yonti koɓe ɓeyda soɓe ɓeydani way tan kono ɓe liggonto ko mere ni ala kala ko wonantaɓe hen hayso tawi woni jagorɗo yangara o yiɗino waddude mabɓe maslaha ala kala ko gasi hen haydara haɗo ɗo gonden keerol hakkude leydi Mali kame Niger koko uddi ha tiiɗi ɗum noon andaka ko jeeyi sababu kene woni joni lewru ko CEDEAO uddinno keeri mum hakkude me leydi Mali kono noon andaka haɗo ɗo gonden ko saabi Mohamed Issoufou hoorejo leydi Niger suwa taw uddide keerol mum ɓen ɗannotoɓe taw ndewata koto keerola gawo boni faya toon to Niger ha hande koko uddi wontata ko jillu musgo no fewi kamɓe ɓen iwoɓe to gawo maɓe jaaha to Bamako ɓe ƴettitiya lawol gam faade to Burkina Faso natoyde leydi Niger ɓe kolliti ko caɗele mawɗe no fewi armée leydi Mali holliti e nder ɓattaki mabɓe moɓe jaltini kikiɗe hanki o ɗum ko caggal jillu hoorejo leydi France toon to Guinée Bissau eɗen gandi jillu makko toon o waɗin toon conférence makko de presse hakkude makko e hoorejo leydi Guinée Bissau ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi kono noon kanko hoorejo leydi France wo joofima laamu leydi Mali ko sifande nde sifodiri e Wagner wonande société groupe armé mo leydi Russie ɗum noon o kolliti hen
haala hewkano feewi ma wonan mette mawɗe wonande leydi Mali ɗum noon leydi Mali holliti nde o sengtata hunuko makko e koye mumena e gueɗe golle maɓɓe kala ha joni keddorɗen koye leydi Mali wonande hoorejo leydi Algérie Abdelmadjid Tabboune kekiɗe hanki o jayinde leydi Algérie o yaltini konguɗi makko ngam erademo laamu militaire ngu leydi Mali nde lawɗinta ko ɓuuri yawde sifande Alger hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi jaam hakkude pelle joguitinoɗe armeji taweteɗe leydi ndi ɗe ɓuura lawɗinede beele leydi ndi ɓuura wonde e jaam États-Unis de Amérique ɓattake mo neldi ambassadeur mum taweteɗo to Bamako wonande kala ɓiɗɗo Amérique najo pinowo e nder leydi Mali ha tente Bamako mo golle mum gona teskade gona kewde gona heñorade nde yaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade tagui ɓe wiide noon ko soynadeɓe janguji e nder Bamako ngam hollirdeɓe wonande pelle joguitiɗe armeji nanayi takko Bamako ha e nder Bamako kala nde beela wadde jangu mabɓe kala ɓe mbaɗat e nder leydi ndi oɗo saha ala ko heddi so wona naddeɓe e nder Bamako e hoore muɗum sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen to Guinée Conakry teskama jillo Thomas bonni yaay gonnoɗo hoorejo leydi Benin woni mo CEDEAO toɗɗi kam woni dogowo koyɗe jaama hakkude CEDEAO kame leydi Guinée iwino toon noon arini toon ñande nogas lewru manduɗo ndu iwi toon nogas e tati nduɗon lewru kono kadi hollitama e nder ndeɗo henna yontere maw rutta toon kanko on bonni yaay gonnoɗo hoorejo leydi Benin maw rutta toon ngam yewtidde makko CNRD ha tenti noon ko fati banggue seppoji gulɗi jaw baddi toon ñande nogas e jeetati nogas e jeenayyi taw yuɓɓinnoɗi ɗon seppoji ko FNDC koɓe juɓɓinno ɗum ngam yiddemo ruttade toon dogde hen koyɗe jaam caggal ɗin seppoji nanggama ardinoɓe ɗiɗon seppoji woni Fuñe Mangue kame Ibrahima Diallo ɓe noon ñalawma hande o darima e yeeso ñawore caggal seppoji ɗi galda e yamirore laamu ngu holliti ko yaɓɓude kuule leydi ndi addude fitinaji e helde matériel uji janani kam addude caɗele mawɗe no fewi ko wona ɗum ko noon kamɓe ɓen yaadiɓe FNDC ɓe erima nde ɓen ɗaccitte ɓuuri yawde yaccade ɓe kolliti noon nayi nduɗo hen lewru darindu hande nde koɓe ummitinoɓe seppoji gulɗi jawɗum ko caggal seppoji ɗiɗi bannoɗi dañino yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumena koye on fannu keddotoɗen ñalawma hanki o ken fotto wonde G5 noon ko composé G5 tawete ngal ɗon catala ko Nations Unies to banggue leydi Guinée kame CEDEAO Union européenne kame États-Unis de Amérique France ɓe erima jaam nde artata e leydi Guinée ha tenti noon hakkude gouvernement o kame civil o e hoore mum ɓe kolliti wonande gouvernement o hutorima sembe no fewi ɗum ko caggal nde felli kure ha dañi yoɓade wone pittali kame piile e nangle kala kono ne kadi société civil o seppoji ɗi tinama hen kelgol wone gueɗe bonnude won e gueɗe taw kadi jomumen potano wadde ɗum yiddeɓe oɗo saaha ko sembolinde koolaɗo nelaɗo cuɓaɗo taw suuɓi ɗum ko CEDEAO woni bonni yaya nde wallete doga koyɗe jaam hay nder leydi ndi ha kamɓe kala ɓe giwa e caɗele sen giwi to leydi Guinée paɗena koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire finoɓe to Abobo hanki kolliti weltare mumen mawde no fewi faade laamu Alhassane Dramani Ouattara jeeyi on sababu noon ko Patrick Achi hoorejo jaagoɗo leydi ndi caggal nde yilloyi toon ñalawma hanki o fawi toon hayre mum adine ngam mahde toon hôpital mawɗo jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa jar muɗum ma wonoya capanɗe 6 milliards koppareje franc CFA taw kadi mahatamo ko duuɓi tati woni capantati e jeegoma lewru ɗum noon o gassoyta ko hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wonata koye capantati e goho lewru juillet hitande ujunnaje nogas e joyyi hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi woni 2025 taw kadi ganduɗa kanko hôpital o ko 18 hectares ene tijja e makko so gasi ma waw nawde kene tolno e leece temedde jeegom leeso ma tawe hen poluji jeegom ene hen hôpital mère et enfant kame fannuji kewɗi kala bawɗi yaltinde yoga yimɓe e caɗɗele to Burkina Faso société civile seppunoɓe
ñande set jawtuɗo hen no ɓe erima finoɓe Wagadugu kamɓe nder leydi ndi kala nde ɓe moɓodirta to mémoire Thomas Sankara to Wagadugu yidde ɓe noon ko yiɓɓinde seppo mango no feewi e nder lamorgo leydi Burkina Faso ñande 12 nduɗo henna lewru darindu hande ndu gam erade Barahan koñinkoɓe leydi France kame France nde yaltata leydi mabɓe ko ɓuri yawde e yaccade to Burkina Faso ko jango waɗi to nokku biyeteɗo seba noon ha jeeyi sababu yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen hen tatoɓe hen maɓe ɓe ko yarlitiɓe tan tawtoyde armée leydi ndi gam fellande leydi muɗum ko ɓen mbasi hen pittali mumen ko wona ɗum konon armée leydi ndi holliti e nokku biyeteɗo yagga ene tawe e nokku keeri tati taw waɗɗa e nokku biyeteɗo Nuhuna ɓe kolliti ɓe jooɓima toon pittali nogas taw ko militaji joguiɓe armée ji taweteɓe e nder leydi Burkina Faso to Nigéria. oɗo hen suka debbo Hannatu woni inde makko Hannatu Moussa ne wonde Hawa Lukka ɓeɗe sukaɓe rewɓe ɗiɗo kamɓe dogi yontere yawtunde ɓe dogri noon Boko Haram ɓe jeenoma e Chibok en janggannoɓe école e nder école aji Chibok guila tan hitande ujunaji 14 koɓe 154 biftanoɓe kamɓe ɓen sukaɓe rewɓe ɗiɗo ɓe dañino dogde hen nde ɓe dogi noon ɓe naati koye ladde Sambisa kenono balɗe ɗiɗi aɓe dogda e ɓikkon mabɓe haɓe jetti wuuro wiyeteo Bam ko ɗon noon armée leydi ndi nanguiɓe safriɓe oɗo saaha tottoriɓe ɓen tambiɓe nden kay kisala kanko Hannato noon nde o biftano mo yarano e duuɓi 17 kanko Hawwa o nde o biftano omo yarano e duuɓi 19 kanko Hannato noon nde o ari toon ɓoyani tan ko goto e Boko Haram resimo o dañi toon ɓikkon ɗiɗon caggal no pewje kala saaha no ɓe doguiri haaɓe mbawi dogde oɗo saaha ɓe tawama e juuɗe laamu leydi Nigéria to RD Congo fuɗɗitima toon hanki fitinaji ɗum noon ko MONUSCO mo loni ɗum koto nokku biyeteɗo Beni hakkude Kerola poste Kerola taweteɗo nokku biyeteɗo Kasindi Kerol RD mo Congo hakkude Uganda caggal nde seppoji gummiti toon hanki ɓe dañino fellude yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe 14 gañima hen yaltindin kabaruji ko Bintu Keita ɗum ko caggal yontere yawtunde kene tolno 19 neɗɗo mbasi hen pittali mumen to leydi Gabo kene tolno e sukaɓe joyo gonnoɗo Oumar Bongo Ndimba hoorejo leydi Gabo guila hitande 1997 ha hitande 1999 ko nden yalti aduna ɓiyum biyeteɗo Ali Bongo o Ndimba lomti e jappere nde sukaɓe makko joyo kanko on hoorejo leydi Gabo Oumar Bongo gonnoɗo hoore leydi ndi acci kene tolno 50 ɓiɗɗo hen ɓiɓɓe joyo noon mbaɗama examiné toon to leydi France to Paris gam ko fate banggue bien mal acquis guila e jawɗele ɗe bammaɓe ɗaccuno toon kewon joni duuɓi taw kadi koye inde mabɓe goni gam yurnitade ɗen gueɗe no mbaynine hen Pascaline Fari Bongo jaraw duuɓi 66 wonino directeur cabinet bamum kene tolno e duuɓi jonɗi no fewi ne hen Denis Jeri Bongo kañumne jaraw e duuɓi 27 ne hen Mattutu jaraw duuɓi 33 Joseph Mattutu duuɓi 40 ɓeɗo hen goni ƴewdaɓe toon ko fate banggue gueɗe bien mal acquis sengiwi Afrique jolam jaɓeri Ukraine caggal sifande nandiral hakkude leydi Russie kame Ukraine ɗum noon koto Istanbul leydi Turquie nde wawata ɗaccede yalta blé kame céréale mo leydi Ukraine nde sifande noon laatima subaka hande o altina subaka law navere carsuɗo ha teddiɗo kaggulaɗe woni toppor mo Odessa iwi ɗon gam yaɓande toppor mo Tripoli woni Liban mawo iwɗon o yahat toon toppor mo Istanbul ɗo e ɗiɗi nduɗo lewru ñalawma janggo ɗon waƴƴettata destination leydi ndi o fayi to Irak yaadiɓe Murtada Sadeur hande nana keeɓi to suudu sarɗoyeji woni assemblée nationale mo leydi Iran Bagdad nana keeɓi nder toon mbatti ɗum galleji mumen ɗeɗo balɗe kala gam wideɓe ɓe jaadani ɗeɗon gueɗe hay sarɗiyanke goto
natata toon caggal ɗeɗe gueɗe kala ndewani lawola en ñaguima yafuya noon ko fati banggue jayden nde eɗen dirmo hen no fewi eɗen gandi oɗo saaha maɓɓolɗi koko kewi tan ko ɗum jeeyi oɗon sababu wona reedu ndu ne heewi ha ɓurti wona kadi dendiraɓe ne cikka mataw ken luukiɓe ɗo henno koɗo ñebbe tan andonkuɗen wawde haalde ala ko maɓɓoji ɗi nde tawno kamɓe dendiraɓe aɓe jogui imagination ngaji kulɓiniɗi no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena